kisal geno e mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓiyankoɓe titfonde tv caggal cuɓogol yilirde e nder suuɗu sarɗiyeji ina wayno honorable député aliou dembourou lella yalti e la voix du peuple tv yewtere nde wadde jaala leñol o wi so tawi ko troisiéme mandat woto yimɓeɓe kalɗum ne tawno ene wayno ne sénégal wotata mandaji ɗiɗi nde taw hunde ko nde suɓa toɗɗa nde ko nden tan woni no wodata ɗum noon sikki ala ina wayno président Macky Sall waɗi ko mandat goto omo jogui droit wadde mandaji ɗiɗi ɗum noon so tawi omo yiɗi kono noon min Aliou Dembourou Lella woro pecce sikki kay min ko candidat goto joguiɓi woni président Macky Sall so tawi noon koto banggue rupture e nder assemblée nationale ɗum noon ina wayno rupture moɓe mbino o de ɓe gaddi ɗum saabu ɗum ɓe mbawa addude ɗon so wona ko ɓe gaddi ko puyndam ɗam e darade e dadade ngam wasde respectude population Sénégal ina ɗuggita micro ji ina rondo kesuji ene ƴettodire ene jofodire ko ɗum woni rupture moɓe gaddi e assemblée nationale kono so tawi koto banggue gandal maɓe garɓe tawa ɓurɓe ɓe ɗon gandal so tawi koto banggue développement maɓe garɓe tawa toon seɗɗe ɓe hen so tawi kadi koto banggue needi maɓe garɓe tawa toon yimɓe wawɓe jangguindeɓe wadde noon kala kone wiye moƴƴere soɓe gari ko ɗon woni ɗoɓe tawata ɗum kono ɓe mbawi addude ɗon tan wiye wonde ɓe gaddi kesum woni koɓe gaddi yimɓeɓe jii ɗuggidde microji haalde haalaluji cewɗi wasde respectude sénégalais ji e rondade kesuji ha dadiɓe gadde e nder assemblée nationale ko ɗum de oppaji ɗi nafata kono ɓe ngala haqqe haqqilantagal wawde hufde koɓe totta ko population sénégal ene foti famde minen min ngala stress sabu ko minen jogui majorité yimɓeɓe noon ene cikka wonde minen ko gonga min jogui ko 83 député kono noon komin jogui ko ala joguiɗo ɗum toon sabu ɗum ko coalition ngaji goni toon e nder ɗiɗon coalition ngaji ko coalition biyeteɗo yeewi jogui ko 53 député e coalition biyeteɗo wallu jogui ko 27 député hen député ji ɗi kañumen ngala ɗo goni wadde noon mi yiyani holko tagui emin jogo stress ne tawno ko minen goni majorité hay sino so tawi kamɓe fof ɓe ndendi ko minen goni majorité haala ko noon noɓe goni pecce ne tawno koɓe kalata ko e koɓe kollirta ko wona gotum sen jii assemblée ñana hen hunde nde leeli ko kamɓe leltini ɗum ne jalal namdimo ka mimi o wi ka mimi o de ko ka mo gandanɗa hoorema koye nder parti joli ɗum noon ene jola e parti ji ɗi foof ne tawno heewi ɗo jiiɗa wonde neɗɗo geddi parti yeehi yimɓeɓe doga hen koyɗe moƴƴe jomum arta hay e nder ɓesguma tan ene waɗi won hen beltotako ene mbawi ni geddude e nder galle he kono ko ma punte ne mbawa artude kono mimi ko cadre gonɗo e nder parti he gollodaɗo e nder parti he ɗum noon kamɓe eɓene doga hen koyɗe moƴƴere Aliou Dembourou Lella arti e poste sehil mum Abdoulaye Daouda Diallo directeur cabinet mo président de la république ɗum noon o wi wonde poste ɓurani directeur cabinet mo président de la république rutto wona ministre d'état ɗum noon sikki ala ɗum ɗon kam eɗen gandi président tottata ɗum tan ko neɗɗo mo hooli kono noon président ala ko heddani Abdoulaye Daouda Diallo ɗum waɗi noon confirmation e nder oɗon poste ɗum laatima saabu ɗum eɗen gandi hande posteji mbaɗi ɗi henna komo neɗɗo ɓuuri hoolade tan tottata ɗum saabu sen ƴeewi Ousmane Tanor Dieng kañum wonno directeur cabinet Abdou Diouf ti e discours mo président de la république wonno ñandeno ne tawno hewɓe jalti mbi wonde discours o président koko yi kiwi e assemblée o ko ɗum woni ko arno waddude peɗeli guite e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni opposant ji ɗum noon o wi ko yimɓeɓe jaggi ko woto ɓe jaggu ɗum beele ɓe jiyani président e wiide wonde ko ɓuuri yawde e yaccade yo yimɓeɓe darono nguura ka beele ne wawa hoybide e keeceje ɓe gandanɗa hoorema woni population o se en gummima e honorable député Aliou Dembourou Lella paɗen koye ministre de la communication Moussa Bocar Thiam kanko de caggal passation de service mo gandanɗa hoorema o waɗi ɗum toon to cité Kirgourgui o yaltini konngoli pattam lami omo manta omo jarna Farba Ngom o wi guila 1960 fewde joni Sénégal Fouta dañani neɗɗo baɗɗon e Farba Ngom ne tawno Farba Ngom ko golli e nder Fouta ko o yiyani wonde leader politique golliɗo ɗum e nder Fouta sabu ɗum Farba ala ko heddani Foutankoɓe te jungo Farba yo yimɓeɓe paam wona tan e nder région de Matam hay e département de Podor o jungo Farba ene tawe hen o wi noon Foutankoɓe fof poti ko rendude jarna Farba Ngom so tawi en dañanno hono Farba Ngom en tan hay sino ko ɗiɗo walla tato ene wayno tawno ko Fouta ɓuuri ɗo ne tawno Farba kañum wona haasida
o wi noon yo yimɓe gittu hakkillaji mumen e wonoɓe e nder réseaux sociaux ganda Fouta meeɗa arde Fouta ene mbiya wonde Fouta ala ko waɗa toon walla ala ko golla toon. Hande hay goto ɓurani ɓe andude Fouta ne tawno fodde duuɓi 7 presque omo woni maire mo Wourossogui te kadi eɗen gandi caɗele Fouta fof eɓe pawi hen juuɗe mabɓe wonko ɓe ñawdi noon wonko ɓe ñawdani hen kono neɗɗo fof mo jiiɗa wawa humnude pandale mum ɗo jogui kono noon ko woni e waɗede ko ɓe poti ko sembinde leader aji Fuutankoɓe ɓe mbasa wiide wonde eɓe ŋeña ɗumen ne tawno so tawi neɗɗo a joguima leader ma a mawnintu ɗum cembina ɗum ha daña fartange jogade courage wawde teɗɗon e yaade goɗɗum addanma. Kono noon wonko internet uji ɗi mbi ɓe mbi wonde monsieur le ministre de la communication Moussa Bocar Thiam beele an hande aɗa ɗacci hakkille ma eko woni toon to RTS ko ɗum noon aɗa foti ñawdude ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ko hunde nde poɗɗa wawde adade ñawdude ne tawno RTS ɗemɗe gendi ɗe gona poɗɗe toon sabu ɗum pulagu ala toon gueɗal eɓe padi noon jaabowol makko walla ɓe padi golle makko ko ɓuuri yawde e yaccade kanko ministre de la communication Moussa Bocar Thiam ene wayno noon sikki ala Moussa ko joom jokkodire ne tawno passation de service o ene wayno awluɓe jiyama toon ñeñɓe jiyama toon kono kadi fitaram golle en jiyama toon wadde noon kamɓe fof ɓe mbiya wonde Moussa ya jogora jaam ko hunde nde kanduɗa ɗum noon eɗen gandi bettani hay goto ne tawno golle ma gollima haala ko ardi haala ma ene gollo golle caggal émission from fecce ne Barthélémy Dias joddi e Pape Ngagne Diagne ngam wiide wonde TFM darde ne dari e nder leydi ndi wona nde ɗon darde fadano e mum ne tawno kamɓe ɓe gonani ɗo ko gouvernement o kono ɓe gonanani ɗo opposant o ɗum noon jiida e sanga no ɓe gonno ɗo kamɓe fof ngam haɓade maître Abdoulaye Wade yo ummo e leydi ndi nden darde de wona nden darde ɓe dari hande ɗum noon metti liggotoɓe e nder TFM ɓe mbaɗi ɗum débat toon to émission Jakarlo ɗum noon Dambodj artino hen kono ɗum fof e wade noon Babacar Fall o yalti e nder émission makko RFM o waɗi hen attaqué on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Barthélémy Dias o rewi haalde ha o ƴettima ɗum ne tawno o wi wonde Barthélémy Dias ko penowo o wi fenade diwani wonde ɗo e nder galle Youssou Ndour o a waɗi hen ma on fodde 37 émission ɗum noon ko gila 2016 fewde joni o wi e nder 2022 he ine wayno caggal e téléji ɗi e radio ji ɗi kanko Barthélémy Dias o waɗi hen ma on 4 émission o wi e nder ɗiɗon émission ngaji fof so tawi Barta ari wondata e hakkille mum ɗum noon mataw yiɗi wiide wonde Barta so ari mataw wonko meɗata ha ɗo gandanɗa hoore ma peut être wonata koye duyminde ɗum waɗi noon so tawi ari kamɓe koye mum ɓe gérat ɗum o wi noon won goɗɗum ko fatno e Barthélémy Dias ko wona tan darade ene waɗa attaqué journaliste uji ene waɗa attaqué RFM e TFM o wi Barta ka badole ka penowo ka bonɗo neeri ɗum de ko kanko Babacar Fall wi noon clip baɗɗo buzz gila hanki fewde joni mo gandanɗa hoore ma ala mo metti kala biyo wimi mbimi e mbimami clip o ene welma clip o ko kañum tan de waɗate partagé e nder réseaux sociaux o ɗo banggue wiyoɓe mbimi on clip de waɗi ɗum ko Demba Guissé e wondude gawlo biyeteɗo Aissata Guelleje on noon woni pentuɗo jimol accammi jooɗo ko ngol jimol noon Demba Guissé mabo ƴettiti ɗum noon omo wawno tan ƴettide ngol ɗon jimol kono noon no ƴettiri jimol ngol nde o ɓeydi hen jime goɗɗe o noddi ko on mo gandanma woni Aissata ngam wiide wonde yo ar ɓe mbadda clip o itti ɗum toon to Fouta o nawi ɗum studio ɓe mbaɗi morceau o kono noon o ɗaccirani ɗum noon ko ɓuuri yawde e yaccade o waɗi morceau o clip on clip de hande sa naati TikTok ko kanko jiyata Facebook ko toon kanko jiyata Facebook ko kanko jiyata YouTube ko kanko jiyata kono kadi ko kanko jiyata e statut ji ɗi e nder oɗo saaha ɗum noon retour aji kewɗi ngari e am ngari e kanko Demba Guissé wiide wonde ko waɗi ɗo ko ene satti nalanke bawɗo wadde ɗum ne tawno ɗum ɗo waɗata ɗum tan ko joom ɓernde labde joom ɓernde ɓalere wawa wadde ɗum ɗum noon Demba yo Allah jokku balɗe mum ko heeɓi duwaw ko hay goto wawa wiide ko ni foti ne tawno mo golli ko moƴƴi jangtane ko moƴƴi ne tawno aduna ko waɗi o addata haali golle ngado haala kawtindo haalede kono kala ko jiiɗa welde yurminade wiito ko meeɗi yettere ko natti eɗeni mbattidiro coftal ɓalli baroɗe men ɓe lappi bolevi ɗiɗi e ndiga tawa noon adi nanude ko Boulaye Dia nden woni kadi nde Sadio Mané heɓi penalty o waɗi e cakuji ɗi
ɗum noon ene wayno ko ɗiɗi e ndiga lappuɗen ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni Bolivie. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam jokke rewidade e kabaruuji mon Titonde TV ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol